Musidal, haa jooni minen on ɗo ngartana hannde kadi addangol en jangre wonde walla alluwal gonngal ngal njiɗɗen janngude hannde. Haa jooni en njokkitat ɗo ngaccirnoɗen ɗo nde mbattiniɗen a ɗo ar. Ɗum woni haa jooni ɗen ndaarde qissaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma ko ɗin woni ɗi Iisaa Almasiihu waɗi nde o woni e hoore lesdi, walla ɗi o janngini, walla ɗi o waaji e hoore ndi lesdi nde woni ɗo. Hannde ɗen jokka haa jooni laarde e nder Injiila simoore 5, ɗo aaya o, ɗo simoore nde fuɗɗori ɗo, en njahat haa e aaya 20. So hannde qissa men o, mbo ɗeɓi juut seeɗa, ko mbo aayaaje 20, kono en ndaɓɓiɗinan mbo rek seeɗa. E haa jooni en ngannditat wondenoma nde Iisaa Almasiihu wonɗo e nden kan laana ɗo ngaccirɗen ɗo, o qissa njawtuɗo, o wi'i taalibaaɓe mum, "Jooni yo en ƴettu laana, lumben, njahen e ngoya senngo wonngo." E on jamaanu taw Iisaa mbo waajo, Iisaa mbo janngina. So ɗo ɗo wonɗo taw na woni e diiwaan mo nganndanɗaa hoore ma, walla tunndu mo nganndanɗaa hoore ma, ko Yahuudiyanke ɓuri ɗon heew, ko yimɓe diinayankoɓe ɓuri ɗon heew. Kono to dow fokkitnoo to, e ngon senngo heedungo maayo ngo nokkuure wonde ɗo wiyetee Gracias, to taw na woni toon ɗo nganndanɗaa hoore ma ko yimɓe ɓe ngonaa diinayankooɓe, ko hannde ko fulɓe mbiyata ko yimɓe ɓaleeɓe, ko ƴakkooɓe kose, walla ko ƴakkooɓe kumbaaji, walla ko wayi noon. So taw nguurndam mumen wonaani ko nganndanɗaa hoore ma ɗam nannditi e nguurndam yimɓe annduɓe Allah, walla yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ɓe ndewatnoo Allah e on jamaanu. Ko noon Iisaa nde lummbiti, ɓe njottoyi toon e jamaanu subaka. Nde ɓe njehi haa ɓe njotti, laana ka yotti njoorndi, Iisaa Almasiihu e sahaabaaɓe mum ɓe njippi, ɓe pokkiti naatde e nder saare walla naatde e nder ndun tunndu. Nde Iisaa jippi laana ka rek, e on jamaanu taw e ngon senngo toon na woodi toon neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, gorko mo nganndanɗaa hoore ma, mbo wondunoo e jinneeji. Hannde ko wiyetee ko kaangaaɗo mo nganndanɗaa hoore ma, jinneeji tawɗa ɗum nanngi, liɓatno ɗum, musiɓɓe mum mbaɗi ko kala, o horiima sellu, ɓe kumanno ɗum, ɓe ƴetta joloke walla jamɗe, ɓe kuma e juuɗe mum, kono kala ko ɓe mbaɗatnoo ɗum, o taƴatno in fof, o firta in, o weddoo in to ladde to, o yaha o wona e nder ladde, ko o ɓuratnoo won ko e nder genaale, ɗo nganndanɗaa hoore ma ko wiyetee ko berɗe. Toon o wonatnoo mbo luuka, mbo ƴetta kaaƴe, mbo taƴa ɓanndu mum, mbo waɗa ko kala. Jinneeji ɗi taw keewi e mum haa hannde kadi o waataani hoddu e neɗɗanke. Jooni on noon nde o Iisaa Almasiihu jippi rek, o haccondiri e on. Nde o haccondiri e mum, ko noon Iisaa Almasiihu anndi o de woodi ko woni e mum. On ne o dogi, o ari e Iisaa Almasiihu. Nde o yi'i Iisaa Almasiihu o ar rek, o dogi, o jicci, o yani les koyɗe mum. O wi'i, "Aan Joomiraaɗo, ko addu maa ɗo ko yaa leptu min," taw ko jinnaaji ɗi ngoni ko haalata e nder mum. Iisaa Almasiihu lamndi ɗum, "Ko aan woni hombo?" O wi'i, "Minen dey ko min heewɓe." Ɗum woni ko wiyetee ko lijon. Wo minen, minen keewi, minen jinnaaji ngonɗi e nder o bani Aadama o gorko, minen keewi de. Ko noon o wi'i, "Ngella aan Iisaa Almasiihu," jinneeji ɗi kaalata, "Ngella aan Iisaa Almasiihu, wota won ko halki min, walla wota won ko waɗi min, wota ittu min ɗo, kono ƴettu min, yamir min, min punta e o neɗɗo, min njaha e nder ɗe kose ɗe nganndanɗaa hoore ma, walla ɗi mbaamkuuji, walla ɗi e ɗumanin mbaamkuuji ngonɗi ɗo, min njaha min ngona e nder ɗin. Wota ittu min e o tunndu, wota ittu min e o ɗumani." Sabu taw jooni ɗin ruuhuuji bonɗi, jinneeji, ruuhuuji bonɗi ɗi nganndi Iisaa Almasiihu ngarɗo ɗo, on ruuhu ngonɗo e mum ɓuri ɗin ruuhuuji doole. Taw jooni alaa ko ɓe mbaawi waɗ sinaa ɓe ngara ɓe njankinoo e les kosɗe Iisaa Almasiihu, les kosɗe Joomiraaɗo, ɓe toro ɗum, "Ngella wota war min, ngella wota huɗ min, ngella wota ittu mbaadi amen e nder o tunndu. Kono yamir min, min njaha min naata e nder ɗe gure kose haa min mbaawa daɗ." Iisaa Almasiihu ɓe punte e nder o gorko, ko noon jinneeji ɗi e ɗi ruuhuuji bonɗi puntiri e nder mum, ɗi njahi ɗi naati e nder ɗe gure kose ɗe nganndanɗaa hoore ma, ɗe njahatnoo ko yaata e 2000 kose ko nganndanɗaa hoore ma tawno ɗon ñaama. Ɗiin fof ko noon ɗi ndogiri, ɓayri jinneeji naati e mum, ɗi ndogi, ɗi ciika, ɗi peerondira haa ɗi njahoyi to nder ndiyam to. Ko noon ɗi fof ɗi mbeegori, ɗi naati e nder ndiyam, ɗi njooli, ɗi muli ɗi fof. E on jamaanu taw aynannooɓe ɓe, ɗen kose ɓe ɗon ngonɗo, nde ɓe njii ko waɗi ko, ɓe njii gure ɗe ɗe ɓe ngaynannoo, ɗe fof ɗe ciiki, ɗe naatondiri, ɗe ndogi, ɗe njanoyi e nder caangol he. Ko noon ɓe fof ɓe ndogi, ɓe kooti to ce'e mumen to, ɓe kaaloyani yimɓe ɓe ko waɗi ko. Ko noon ɗeen ce'e ne, nde ɓe nani ko waɗi ko, ɓe fof ɓe ngiddi, ɓe punti e nder ce'e he, ɓe ngari, ɓe ndaari ko nganndanɗaa hoore ma ko waɗi ko. Nde ɓe ngari, ɓe tawi Iisaa Almasiihu mbo dari, oon kaanganooɗo taw jooni o selli, ruuhuuji ngacciti ɗum, mbo jooɗi, mbo wondi e hakkil mum, mbo ɓorni comci, mbo wonti neɗɗo o mbo wondo. Ɓayri ɗen nganndi neɗɗo si haangama ta to futti e neɗɗankeyaagal. Ko noon yimɓe wonɓe ɓe e nden saare tori Iisa Almasiihu, ɓe mbi ɗum, "Ngella min tori ma, funtan min e o tundu amen. Yaha ngaccana min tundu amen o." Sabu taw heewɓe mumen ngonaani ko welti e ko waɗi ko. Ɓe mbeltaaki kaanganooɗo o selli, kono taw jawle mumen ɗe ɓe njoginoo ɗe ngoni ɗe ngananɗaa hoore ma ɗe muli walla ɗe njakkiima. Ko noon Iisa Almasiihu weŋtori, o kesaani yottoyo hay saare wootere, ko ɗoon ɗo wondo e daande caangol ɗo, ko noon o weŋtori, o ƴetti bagaas mum, o fokkiti artugol. On mbo ñawndunoo selli, ƴetti sukki dow mum, o wi'i ɗum, "Mi sukkat dow ma, kala ɗo njaaɗaa ko ɗoon njahanmi, kala ɗo ngonɗaa ko ɗoon ngonanmi." Iisa Almasiihu wi'i ɗum, "Alaa. Hibbi to njahaa to ce'e mon to." Ɓe mbi toon Dakapolos. Dakapolos ɗum na firi ko ca'e 10 mawɗe ngonɗo toon. O wi'i ɗum, "Yaha e nder ɗe ca'e 10 mawɗe, kaalanaa yimɓe ɓe ko Allaahu Joomiraaɗo waɗan maa ko. Kaalanaa yimɓe ɓe ko Allaahu Joomiraaɗo waɗan maa ko." Ɗum firi ko yaa tottira seede ma, kaalanaa yimɓe moƴƴere ko Allah waɗan maa ko, yaa ceeditoɗaa e nder ɗe ce'e fof. Kala mbo kawruɗaa, wi ɗum ko Allaahu Joomiraaɗo, ko ɗum woni ko waɗan ma. Ko ɗum woni taarika men o hannde, walla ko ɗum woni qissa men o hannde. Kono qissa mo ɗeɓi juut seeɗa, kono hoko njannguɗen e o qissa? Ko hoko woni ko paamɗaa e o qissa? Ɓayri qissa o ko mbo haali ko fof, walla o taarika ko mbo haali ko fof, ko hakkunde Iisa Almasiihu e o gorko mo ngananɗaa hoore ma, ko kaanganooɗo, o dumba, o huma, kono taw jinneeji ngonɗi ɗi e mum, ruuhuuji bonɗi ngonɗi ɗi e mum, ɗi keɓi doole mum, tawi hay bani Aadama gooto waa ɗum mum. Sabu ko wi'aa ko hay so a humirii ɗum njamndi, o wonatno ko taƴi jamɗe ɗe, o weddoo ɗe to. Ko ɗum taki taw ko e nder ladde o woni, e nder genaale walla berɗe ko toon o woni, o ƴetta kaaƴe mo taƴa ɓanndu mum, sabu taw wonataani e sago mum, ko sago ɗin jinnaaji njoginoo ɗum, ɗi lepti ɗum, ɗi tampini ɗum. Ruuhuuji bonɗi ko waɗata fof ko leptugol bani Aadama. Ko ɗum waɗi eɗen ndu'o ñande kala, yo Allah danndu en feere Ibliisa, Allah dannda en feere giɗo gaño. Sabu ko ɗum woni ko en waɗata, koko leptata bani Aadama, koko tampinta bani Aadama, koko ittat ma e sago ma, in won ma goɗɗum. Hannde heewɓe e men, si ɗen njaha, ɗen njiya yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, ta ɓe kaanga, ɓe ngondi e boneeji, ɓe ngondi. Heewɓe noon ɓe kaange, ta ko ruuhuuji bonɗi ngoni e mumen, seytaane woni e mumen, na ɓe liɓa, na ɓe wanna ko kala. Heewɓe noon hannde na kaange, kono ta wonaa ɗum, ta ko immorde e geɗe ko ɓe ƴettata, ko ɓe njarata, walla ko ɓe magata, walla ko wayi noon. Kono haa fof ko en waawi won fof, ɗum fof ka en waawi won fof, koye bonɗo en immori, koye Ibliisa en immori, en immoraani e Allah. So en njii Iisa Almasiihu mo nganndanɗaa hoore ma, koye Allah o immori, woni Allah, ko ɗum taki kam o heɓi ɗen doole haalangol ɗin ruuhuuji bonɗi, imme e nder o gorko, punton njahon e dulaare wonde. Ɗi mbi, "Ngella wota ittu min e o tundu, ngella wota halku min, ngella wota war min, kono yamir min min naata e nder ɗe gure mbaamkuukeeji walla e nder ɗe kose haa min mbaawa dal." Ko noon Iisa Almasiihu. So Iisa en njiiɗo wonde mo dañi konngol ngol nganndanɗaa hoore ma, ngol ɓuri doole ruuhuuji bonɗi, ngol ɓuri doole seytaane. Kala seytaane ko waawi won, Iisa Almasiihu no dañi doole e on seytaane. Mo dañi doole e on ruuhu bonɗo, sabu kam ko ruuhu laaɓɗo woni e mum. Sabu kam woni ruuhu laaɓɗo, kam woni ko nganndanɗaa hoore ma ko fooyre, kala ɗo ari, tana niɓɓi, ina wonat ko nganndanɗaa hoore ma fooyre nde laaɓtinat en haa en laaɓa tos. To Iisa Almasiihu ko lumbirnoo yahi e on ngon senngo, taw ko addugol kibaaru moƴƴo, addugol waajo, addugol danndoore e nder ɗen ce'e ɗe nganndanɗaa hoore ma, ɓe ngonaano yimɓe annduɓe Allah, ɓe ngonaano yimɓe wuurɓe e nguurndam, ɓe nganndanɗaa hoore ma ko yimɓe annduɓe Allah. So ko ɗum njiɗɗen hannde faamnu jamaa o, ko ɗum njiɗɗen hannde faamnu ɓanndu Iisa Almasiihu, ko ɗum njiɗɗen hannde faamnu ɓe nganndanɗaa hoore ma, ɓe nganndaa walla ɓe paamaani ko Iisa Almasiihu tigi tigi woni hombo e nder on jamaanu. Ko njiɗɗen ɗo janngu, Iisa de taw mo dañi doole e faade e ruuhuuji bonɗi, mo dañi yamiroore e faade ruuhuuji bonɗi. Amen. So ko ɗum woni hannde ko njannguɗen o qissa. Haa jooni minen on njaarna ko keɗiɗon, minen on njaarna ko mbaawɗon laarde, mbaawɗon kadi ƴeewde o vidéo. Min mbi'i yo Joomiraaɗo won ko wondi e gooto kala e mon, kala ɗo Joomiraaɗo, kala ɗo on tigi woni, yo Joomiraaɗo won ko wondi e ma. Kala ko nganndanɗaa hoore ma nama radda, nama ɗaɓɓana feyta, nama ɗaɓɓana bone, yo Joomiraaɗo won ko danndu ma. Kala ko nganndanɗaa hoore ma nama na woni e ma, ko haana wonde e ma, ko immori e bonɗo Ibliisa, Yo Joomiraaɗo won ko ɓoori ɗum, konngol mum ngol yo won ko ɓoori ɗum e innde Iisaa Almasiihu. Kala on ndaarɗo, si ɗa jogii musiɗɗo walla na goɗɗum na wonde ma ko nganndanɗaa hoore ma wonaa ko haani, yo Joomiraaɗo won ko ɓooran ma ɗum e innde Iisaa Almasiihu. Min njaarni on haa waktu goɗɗo nde min ngartoya non ɗo fof. Kala mo nganndanɗaa hoore ma ɗa jogii lamndal, ɗa yiɗi lamndo ko abbiti e o qissa, ɗa abbiti e o taarika, haa jooni ɗa min waawi winndan email, haa jooni ɗa min waawi noddu, walla ɗa min waawi winndan WhatsApp, walla neldana min vocal e WhatsApp, min jaaboto on, min mbaawa on kadi laɓɓinan ko nganndanɗaa hoore ma ɗum woni ko faaminaani. Yo Joomiraaɗo won ko waɗi barke ma, yo Joomiraaɗo won ko wondi e ma, yo Joomiraaɗo won ko reen ma, reenan ma e innde Iisaa Almasiihu. On njaaraama.